bontoore, ɗo woni Garba ma. Geelel Jimbi Jamba o tura suudu o waala e deeriyankoji. So mi hoɗi Ɓoggol Garba, ko pullo am gooto njooɗon mi ɗo de. Ɗo nder galle am ɗo jaati min janngi Bambaɗo ɗo, ɗo Kolda quartier Sikilo. Ko on mbiyammi ko Allah tagi ko fof yiɗi ɓuri, humo woni on? On woni Hamma Kase, wela ko tawetee to, to Sindian Hasana. So a ɓe ha Sindian Hasana, so a ƴefti ɗo oto, so a yettike Fafakur gasi, a lamndima tan laawol Sindian Hasana, ɓe kollan ma. So mi hoɗi e Ɓoggol Garba, ɗi heddi ñalngu gooto Hamma Kase am. Mariama Haaji am ɗiɗi dariiɗi jooni jooni ɗi. Ñande ƴeftanmi caabiyel tuubakooɓe ko fewni ko e majji. Ɗi njaltina curu. Yaade haa mi teera e damal galle mum. On ñalawma no heddi. On jemma muɗum no heddi. He Ɓoggol Garba. Ndesan. Ngol ne hoɗna ɗum ko jambarde. On woni Yero Mama. O wuuri haa o maayi. O heɓaani jawiiɗo. O wuuri haa o maayi. Ko gootol o wiino ɓiɗɗo gorko hono makko Albarka mo tawi welaani mbo woppi. Albarka. Ko wiyeede noon ɓuri wiide noon. Kanko Yero Mama. O meeɗi heɓde heen subaka gooto e nder Masina, omo wondi e wambaaɓe. Mo ñaagi Allah ɗo Bambaɗo tawi fof, fof e aduna. So a ƴefti hoddu e yewtere a waɗanii mo, dokkal no woodan ma, hay so ko e daande ma ni tawɗa ma. Wambaaɓe nani ngol konngol, gooto fof jooɗori noon. Ko woni ko pulaagu weli Hamma Kase am. Tuubakooɓe eɓe ngojji de, eɓe keewi jawɗe, sakataaɓe mbiyee fulɓe de. Nde wonnoo pulaagu ene saɗi heɓde, so Allah taganiima pulaagu, a heɓii donngal ko reenee, donngal ngal no haani ko reeneede. So ngu boniriima, a heɓii aybineede. So ngu moƴƴiriima, a heɓii manteede haa to ila yawmi diini. Wallahi. E ngoo ɗoo weeto, Ceerno Mamadou ene jooɗi ɗo. O ko mo Guinée Bissau. Cewɗo mo heyde sewnaani, annduɗo ko haalnaaka. On ñande weeto ngo, ɓe ƴetti ɓoggi hoddu, ɓe koɗi. Yero Mama kala ko yiɗi okkirde, ɓe mbiya ɓe njiɗa. O yahi to dimaaɗi toon, mbo calcule dokkal maɓɓe, ɓe mbi ɓe njiɗa. Yero Mama wi ɓe, wambaaɓe, hoko njiɗɗon? Ɓe mbi alaa ko min njiɗi, sina ceerndanaa minen. Hono jaambareeɓe Maasina poti e aduna? Minen kala mbo min koɗani hoddu, ko kele ngana ko jaambar. Ɗum ɗimi haawni. E ngoon weeto, tawi min janngi Bammbaaɗo min o jooɗi. Minen koɗa o Garba. O ñan min namni mo. On waktu, Yero Maama jiimi hoyni jali, o wi Bammbaaɓe, koni on lamndima ɗo ko weeɓi? Jaambareeɓe Maasina ɓe, so no weli, taa no weli, ɓe mankaani 3330 e yimɓe tato. So metti, taƴi tokkotaako, dow wuli, ley wuli, kammu ŋabbotaako, artiiɗo neene waabam, yumma towam. Soƴi taƴi. Jaambareeɓe Maasina ko heede njeegom taw. Ɓeeɗo fof njeegom. Min woni gardiiɗo, min woni premier. Mi rokka on ɗo konngol gootol njiile e nder Maasina. Haalon konngol ngol. Ɓiɗɗo gorko, dusiiɗo duforgol tuuba, haali haala, hono ko kaalmi ko, woto on ngoɗɗine, artire janto on kam ko haali ko. Mi nodda mo ɗo nder jenko am ɗo. Mi holla on hoko Allah ardini ɗum hakkunde am e maɓɓe. Eey, tawi ɗum no satti. Yero Maama Allah ɗi rokkunoo ɗum huunde wonde. Mo joganooki fetelaaje kulɓiniiɗe de. Mo alaano ŋacceeje kulɓiniiɗe de. Kono Allah waɗanno mo huunde wootere. Ɓiɗɗo gorko, ko ngonɗaa jaambar fof, so a jooɗodii e Yero Maama, a heetto caggal makko. So a jooɗodii e Yero Maama, so mo haali a jaɓat de. So a jooɗodii e Yero Maama, fewji a rewat ɗum. Ɗum ko Allah rokkunoo ɗum Yero Maama. Ɗum wonnoo hijaabu tiiɗɗo. A yiyat neɗɗo jage jaambaraagu, jage cuusal, yiida Yero Maama tan ne wo. Ayi, nden tan. Wamba ɓe calii woɗɗoyde. Ɓe njahani Gelaajo Pullo, gorko daɓɓo juuta pehe nanngoowo kammuuji. Ɓe mbiyatno ɗum Saala Demba e Bakorɗo Demba e Buubu Demba. Te ɓeeɗo mbo dawi. Ɓe njottii ɓe tawi guballeeji jeeɗiɗi e kolli jeeɗiɗi. E ɓe nanngi e tunde seeglaare, ɓeen ɓe mbiya Gelaajo, yaa Allah rokke jam. Ko ɗoon Wamba ɓe njottii ɓe mbaɗi daaɗe haa juuti, mbiya bisimilla mum. Wambaaɓe hoɓɓe ngari, ɓe njooɗi. Ɓe tawti ɓe e seeglaare nde haa ɓe njurmini. Tan Gelaajo ɗi jogii jaabando gooto, oon wiyetenoo Khalil Ibrahima Khalil, oon wiyatnoo mo Gelaajo, a waɗii ŋeƴƴi daande, kono a saliima waɗde pitti reedu de, ko a tiinortoɗo so tiiɗi ɓura tiinnaade. Aɗa weli kecco daande, woni wonki ñande ndoomi kasara Gelaajo. Gelaajo wi Khalil Ibrahima Khalil, oon wi mo naamu, o wi mo ko a jaawando am. Lamndo noon ŋeñɓe ɓe, fof ko ɓe foti okkeede. Ko ene yona ɓe. Ɓe lamnda, ɓe mbi alaa ko ɓe addi mo. Ɓe njaano to Yero Maama. On seerndanii ɓe jaambareeɓe Maasina no foti. So metti, ko fodde yimɓe njeegom, ɓeen e njeegom. Ko kanko woni tuudarangal ngal. Ko yawti ɗon ko, mbo wi Maasina fof, debbo e gorko, ɓeen ndoli e laana. Kanko yaɓɓi e hoore, so mo itti koyngal makko tan, Maasina yoora teddungal mum. Ɓiɗɗo gorko fof gonɗo e Maasina. Gelaajo jali, mo diñi faandu geese ndu yeeso makko, ko njam mbiyeteɗam eede. So mo yarii ɗam haa mo gayni. Hay so a addii feɗendu ma haa a tuggi e gite makko, o hettinta. So rewɓe njiɗi sagginde, ɓe ngadda pacameeji ɗi tan ɗo gite ɗe ɗo ngonɗo tan, pacam o huɓa ɓe fof ɗum. Hakke ko ɗe mbojjata. On waktu woni Yero Maama. Nde haalnoo ngol konngol, Gelaajo wiyi, Wambaaɓe, mi weltiima, njeegom ɓe konti ɓe. So mi wonaani premier, mi wonan deuxième. Teddungal mon. Maasina fii ko tuuba. Ko min Gelaajo woni duforgol mon. Ñande kala mi jolaa mi taccingol, hay gooto heddota e jaambareego fof ko gacce walla ko non. Ɓe calii woɗɗude, ɓe nduttani Yero Maama. Tawi Yero Maama ɗi jooɗi ɗo jenkuure mum ɗo, ɓe ƴetti ɓoggel garba ngel, ɓe celni heen salndu. Ɗum woni Garba Maama. Eɓe njima mo, hoko mbaɗiɗa Garba Maama? Garba Maama. Garba Maama. Banna. Wallay Hamma Kase. Ɓaŋata ina moƴƴina sina joomum de. Ngol ɗo ɓoggol hoddu. Miɗo haala konngol gootol min Janngi Bambaɗo. Miɗo ñaagii ɗum Fulla far neɗɗo gooto gooto, debbo e gorko. Ari ɗo e ñalawmaaji, miɗo hawra e woɓɓe to Kolda, to nder marché to. Taa ko ɗo gallam ɗo jaati ɗo ɗo jooɗimi jooni jooni gillimi. Mi hawra e joom to marché wiya mi Bambaɗo. Kori an a hettini kam. Nde kiiranɗaa ñande mum pullo kaari, taa miɗo tawtoraa e hiiro heede. A hettinaani mi, Bambaɗo wonaa neɗɗo. Ɗaɓɓanammi kono 100 ɓiɗɗo gorko wiya Janngi Bambaɗo. Wota mo hokke. O wonaa neɗɗo. O wattinorta neɗɗo, o jejiro o innde. Ayi, ko woni fula ɗum? Ngoon senngo. Enen poti ɗum accude, so neɗɗo yiɗiima tigi, ƴeewata pelooje e maaɗe. Te Bambaɗo, ko min ngondi ko wonaa defte mbinndaaɗe. Wonaa letruuji mbinndaaɗi. Ko mbeleendi hakkille tan min ngondi. Aya neɗɗo okka min ngaari. E moƴƴi Allah. Janngo min paayta ɗum, wonaa minen cali, minen paala. Neɗɗo fof mo min nganndi aduna, ɗon kawruɗen fof min nodda innde ma. Kono neɗɗo ko weli hakkille fof, liggodooɗo e million ŋaaji yimɓe. Wooda ɓe paaytuɗaa. Mi nani eɓe kaala on ella e nder leydi ndi. Wonaa bele Janngi Bambaɗo. Allah ne tagani en huunde wootere. En keɓa ko saɗi, kono taa en mbaawaano jogoren ɗum. So ɗum majjii, eɗen ŋattoto kolli, ndeke ko enen njeynoo ɗum ɗum. Ayi. Ko woni fula ɗum? Miɗo ñaagii on, janngo kala mo paaytumi to marché, walla to gammuuji, sina ɗum to dennabooji, walla to damborɗi. Ko woni? Mi ñaagike on sabi Allah. Yo joomum hettintin on. Wonaa waayde wonde neɗɗo. Mi fonnani on haala. Bambaɗo. Alaa ko woni ngalu mum sina yiɗeede. Sa yii mi yahata Congo, mi yahata Faransi, mi yahata Côte d'Ivoire. Miɗo heƴi e ɓiɓɓe fulɓe. Ko moƴƴuɓe Allah ngondumi. So ɗon yawti, nde tan. Yero Maamu wii Bambaɗo, hoko woni? Ɓe mbii mo, wallay ndeke hono maaɗa a woɗɗondiraani e muɗum. Hay metruuji 10 ɓuraani. Jaambareeɓe ɓe kontuɗaa ɓe, min njiyii mbaroodi. Min peera yiide hono on jaambar. Siiran makko o, e jenko o, e batu o, e lahal ngal, ɗum woni horde nde. O rokki min konngol, o wii, kankalan teddungal ma, Maasina fof, ko tuuba, ko kanko woni duforgol ngol. Ñande kala mbo jolan, ɓiɗɗo gorko fof walda e gacce. Yero Maamu wii, hoto ɗum waɗi? O wii ɓe ko Gelaajo. Mbo wii, jonke, 16 bamaranke nooti maccuɓe makko mo njiiɗaa fof, ɗi seeki haa ɓatti korɓule koyɗe ɗe. Hakke ko seekal ɗi mawni. O lamndii ɓe, homo waawi heen puccu e mooɗon mbo kala wii ɗi waawi. O wii, gooto njahanaa kam jooni jooni, Gundaga. Mbiyaa Gelaajo, miɗo fadi mo ɗo ko ɓuri yaawde himƴaani mi. So a artii ɗo a ardaani Gelaajo, aan a waalta nokku hannde sina laakara. Hakke ko maccuɗo o huli, o waɓɓaaki puccu ɗum ngo ɗo yimɓe. O rot, o yahi. Mo tawi Gelaajo ɗi bata. O wi Kalilu Ibrahima, Kalilu on wi mo naamu. O wi mina nela e dow pullo gorko ma o. Soko to suudu min njahata mi jangto mo. Yo yamit. Kala no potan mi waɗiri yo yamit. Gelaajo wi mo jangtuɗo. Kala ko ari e oɗo batu so mi jangtaaka ɗo, sanganta kam. O nokku, o wi mo ko Yero Maama wi. Teddungal ma mbon fadi ma ko ɓuri yaawde himƴam yitere. Batu Gelaajo, batinoɗo Gelaajo, ɓe mbaɗi pecce tati. Woɓɓe kooti to galleeji. Ɓe Jenngi Bambaɗo nanndi ɓe, ɓen ne njehi gese. Batu gooto o heddi ɗon. Hakke ko ɓe ngol konngol hulɓini ɓe, ɓe nganndi tana naati. On sa sukaaɓe ɓe, yo ɓe kaɓɓan mo puccu ngu, ɓe kaɓɓi mo. Ɓe mbatti karaseeji ɗe. Jappeeji ɗi pawa haa moƴƴi. Mo laari mawɓe njeetato. O waɗi ɓeen seede, o nooto Yero Maama. Mo tawi Yero Maama jenko mum en. Yero nani dillere pucci ɗi, ɗi ngara tan. O yuurni e jenko he. Mo tawi ko Gelaajo tigi arta ɗo. On ari haa heddori mo makko. Ɗo ni e ngal ɗo damal galle am min Jenngi Bammbaaɗo ɗo Kolda. Tan o wi ɗum Gelaajo, Gelaajo wi to dow pucci to naam. O wi konngol ngol jankaami gaangol, ko aan haali. Gelaajo wi mbo mi tuubii to dow pucci to, ayi. O wi mo ko mbiiɗa haa foti laabi tati, o wi wammbaaɓe on nani, ɓe mbi min nani. O wi jaambareeɓe ɓe on nani, ɓe mbi min nani. O wi rewɓe on nani, ɓe mbi min nani. O wi Gelaajo, Gelaajo wi mbo naam, o wi o haa hannde. Kala ñande nanmi hono ngol ɗo konngol galle ma, ñande kala arɗa nootaade, walla kawruɗen e dingiral, njamndi mbelndi heƴat hakkundeeji men, walla sinaa ɗum jabe e conndi, teddungal ma yo ɗum ɗo maayi ɗo. Kase am, ngeesam. En ƴetti jooni ɓoggol gambare, Yero Nannguri. Ngol ɗo ɓoggol gambare, enen kaala ɗo e haala ɓeynguure kase, par neɗɗo gooto gooto haa ɓe pota. Ɗo noddi Farmata Balde e Ansaru Balde, ɓe ko ɓeyngu ma an kase.